Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde on e juurade on e arde waɗande on heblo yawngo holno gandirton limto yawngo. Ay ɗo joni sen mbaɗi ndani yenne ay allif nan ɗon ko jangate allif ko ni foti ɗo mbaɗani ha ngayna toɓɓaɗo toɓɓere mbiya baajorɗo ko jangate e ba a gayni mbaɗanani yenne toɓɓa lesɗo wona jaatungu piccuɗo ko jangate e ja a gayni gara mbaɗandani woni del ko jangate e del a gayni gara mbaɗandani woni ko wiyete ha mawɗo ko jangate ha mawɗo ko ni foti ari ardi ɗiggi gara mbaɗani ɗum wiyete wow ko jangate e wow e hewde ko ɗo haaɗi gara kadi mbaɗandani yenne toɓɓa dow hen wona zeyyin ko jangate e zeyyin e hewde ko ɗo haaɗi gara mbaɗandani yenne ay ɗo toɓɓani dow toɓɓani less wiyete ko ha tongu piccuɗo gasi ko jangate hen hewde ko ɗo haaɗi garana ɗo mbaɗani a heeɓi ɗa koyngal ari ardi ɗum ɗo tan nde ɗo windande wootere a heeɓi hen goo woni allif kalɗo jiiɗa allif limore muɗum ko gotel kalɗo jiiɗa ba limore muɗum ko ɗiɗi kalɗo jiiɗa ja limore muɗum ko tati kalɗo jiiɗa del limore muɗum ko nayi kalɗo jiiɗa ha mawɗo ha saqiru ta saqiru limore mum ko joyi kalɗo jiiɗa wow taƴƴo andu ko jeegom won ɗon kalɗo jiiɗa zeyyin andu ko jeeɗiɗi won ɗon ha tongu ha cewɗo ko jeetati won ɗon ɗa koyngal jeenayi ɗo woni goo wadde joni noon sa waɗi ndani yenne a waɗini ko ɗo wiyete ay a ba ja da abajada ɗo wiyete ko ha wa za ha ɗa ayde nde noon a faami allif ko heewi fof ko ni foti allif ko limata foti mbiya goo ay ari ardi hankadi a andi allif ko goo limata tiiginte ko goo limata allif jowiiɗo ko goo limata allif taƴƴo ko goo limata garana ɗo woni ba a jubru ba e ba jorɗo foti fof so rendi ɗo ni foti ene wiye ɗiɗi ay ari ardi ɗone ko ja tongu ja cewɗo nandi ko limata nani ne foti tati nani ari ardi del nani ay del nani ko limata mbiya nayi ari ardi hankadi andi del ko limata nani ɗo henne ha mawɗo e ha saqiru e ta saqiru fof so rendi limore mum ko joyi ton ngata ari ardi andi ɗum nga foftima ɗone ko wiyete wow walla wow taƴƴo fof so rendi limore muɗum ko jeegom ton ngata nani gasi ɗo ko wiyete zeyyin ko ɗo haaɗi
zayyin ni foti ko jangata hen ko limore muɗum ko jeeɗiɗi wiyete nani haa tongu haa cewɗo nandi ko jahata fof so rindi limore muɗum ko jeetati tongata nani a serti e majjere muɗum ɗa koyngal ko ni foti ari ardi ko jangate hen ko e hewɗo haaɗi limore muɗum ko jeenayi ko ɗo limore haaɗi jeenayi so artiɗo tan wonta 10 wonta 20 capantati capannayyi capanɗe 5 capanɗe 6 capanɗe 7 capanɗe jeenayi kadi fillo temedere arta temeɗɗe 2 temeɗɗe 3 temeɗɗe 4 temeɗɗe 5 temeɗɗe 6 temeɗɗe 7 temeɗɗe 8 temeɗɗe jeenayi kadi fillo kadi bo arta ujunere ko ɗum woni abajada joni hande noon oto goɗɗoyen saka eɗen jiiɓo mbattenda ni henne ha mbawon dañde famde ko haalete ko ayi ha mbawon dañde famde ko haalete ko mbatton ni alif ene fira gotel ba ene fira ɗiɗi jatongo ja cewɗo ene tonga 3 del tongata ko 4 ha mawɗo ha saqiru ta saqiru tongata ko 5 wow taƴƴo jeegom firata zayyin jeeɗiɗi firata ha tongu ha cewɗo ko jeetati tongata ɗa koyngal ko jeenayi ɗo limore haaɗi hande ɓe jangi 1 ha jeenayi wadde nde windande wootere a heɓi hen karfeje jeenayi karfeje jeenayi ɓallimama a andi no ɗe mbiyete kadi andori hen limoje majje hande on jangi jeenayi wadde jangdema cudol yaawi jangdema cudol yaawi oto heño jangir jam jam mbasa heñade mbasa heppude njara jam jam yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah gondiɗo numéro men nani o numéro wonande jiɗɗo jangude mbaɗa ni mbaɗa 00 ma ni mbaɗa 200 ni 200 mbaɗa 21 ma ɗo ni 221 77 nani 77 nani 906 nani waɗa 14 nani waɗa 81 ma nani gasi ɗum woni numéro whatsapp men o ngara ma mbaɗa ni yaya oɗo ya mbatta o mbaɗa yaya oɗo ni mbasa fodde yaya o mbatta oɗo yaya mbatta oɗo yaya mbaɗa oɗo li mbaɗo ni o ni waɗi ni o ƴettata ko oɗo li ƴettata jiya whatsapp o ta jangowo ngara kalanɗa serɗeji jangde ene welma janga a yiɗa jahajuma ni foti jangde mon nan ɗon jangde cudol ndeɗo windande wootere on keɓi hen karfeje jeenayi son jangiɗe on mbawiɗe on mbañito jangon ɗigga jangde ko teskuye namdi hankadi a andi alif a andi bajorɗo a andi jatongu piccuɗo a andi del a andi ha mawɗo a andi wow a andi zayyin a andi ha tongu piccuɗo kadi a andi ɗa koyngal gasi a andiɓe
andi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 heddon kan noon gandoya 0 goto so ɓeydi hen tan wonti sappoji ɗiɗi ɓeydi hen wonti temedde tati ɓeydi hen wonti ujunere te ɗiɗo zeroji addata ha 1 waylo a yetti oɗo 0 goto a waɗi e 1 he wonti sappo a waɗi mo e ɗiɗi he wonti nogas a waɗi tati he amɗi hara ɗiɗi ɗi wattama e 1 he temedere ɗum wattama e 1 he ujunere ɗum no min janngu ɗum yeeso hande himme ma tan yo won 1 1 hande ko 1 janguɗa alif woni 1 ba woni ɗiɗi jao tati deelo woni 4 hemowlo woni 5 wow woni 6 zayyin woni 7 ha tongu woni 8 ɗa koyngal woni 9 ɗo kata hande oto yaltuɗo janga ɗo ɗigga ɗo an noon jiɗo jangu an jiɗo nadde o ɗon mbaɗa 0 0221 77 906 14 81 mbaɗa ya WhatsApp o ngara bindoɗa naata janta e bande janga ni foti wona politique jangde wona politique a jangi a wawi ko an jeeyi goɗɗo jeeya yo Allah wallu en nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly kono Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam